بنغالي تنجيش مورو بيتكلم من مين اوري بيان كوم كوم من كوم اللو كوم كوم اللو كوم تيت بانك سالي مين دي وكوني هن بانك بي كوني هن موضوع بيان ها بي عمال يمي يان بوت هو وادي هايتني بوت هو وادي هايمني هايتني موضوع يوي عندي كم بيدو كنور بادي نيكو نور بادي كيستو كو كانيمي ووري مورو نو وادي تدي نواية توكو نواية توكو كانيمو بيبوني تاكي نازيو تاكي تي موضوع taw hala dilani kadi ala ala bonne dagal ni dial tan hen ido ni ido nawar modo o andiri non tan ni tagitim so dum yow ci e horon bangi ngam don kadi ha dum ko to bangi anna mi musa fen kadi ngeedan hande alla ne tan to fira on to ken feri kan jago don de ci cerna yaya hande alla ne la non fira on de dum ko tay kal kal nam awlan legi non ya hal ya ya arta makko neware ya hande mo hala buk hala tak hauna ki mo wurtu yo tan Allah fu e momu Allah e momu di mo ganda ka nyum tek fira awna daro bi ka nyum ko hala Allah e hore mudu mo ganda ren tan fira awno o man o man nenu mudu ta o wi dum ko sayi ki hande mo ko hala neware hande mo ko hala buk hauna ki mo wurtu yo tan du bido ene jet pouvoir Allah Allah e hore mudu mo fo ni to ni bi Musa wi o sayi non hala mo hala niwi ka hala ukku dum fof ko Allah ina andina yimi be neddo hay to tawi ara ara e neddo ada wajibu walaadi dum ada ina wada ngata fewa yo wot tan no garba e mudum awna ko wurtu danya hen baray to seden gala hen dum yo mo do nyokkan yo Allah yumo ya ko mo on mawdo ko to on mor wor min kala kam bi jeeda o wi o yi nyokkan tun to wuro madde to to sun to kuma so yuli e jama ma ko wona ora na mi tan anduma min nan ma na fi jokku min nan ma e yalla jaram undi to jama ma ko do en do ma ma ko so ari to ndaw ak ko ne wuri e fu sumu jula o hewani hedde yedo to haa dum ngo yedo haa dum yebi yedo o takkal so yedi takkal o yewa o ma yewi yimbi e kon dum dum o jula o yewi be kala hen mu yi do wada ni fewani o dajto ka yi be fu ya ona tum ha ara sara makko jodi mun wona yewti be mudum o yana ne jinta de ni ara wadi ara wadi ni wana non ko ni ko ni ko ni ko ni dum ko sagiti dum taw mu be ya hay kudi ala ko dilli dum waji netto fof ko wona non no biyon ara ni tan wana netto fof ko ti wajad wana kadi ke to ketta ko kadi bi anas wono badi tani bi faade wala ada bitki dum neto wonno mbaje ta dum tan wonno taw ta dum kadi inde yimbe hayto tawi ko kala ta dum ko gonga dum wonno kande ta dum inde yimbe tan bashariya muru dum wat ko ummi ma ran gandi yalti dikko mo ganda ko tu nodo e der mudum taw ko no mbaje tani kono non so dayin wonno mbaje no da wonno mbaye nanu yimbe fasal me lawul danya hen baraji taw hay dum be ala ko dilli ko dum tan jinno be dum hen banda be jabo dum bi junna fiel mawra Abdoulaye Diro mi tamini woni jindu mama cerno men cerno yaya alfa jaton to dabie en tamini men jindu mama kadi no mustafa yi bi ni en mawdo arbi bonnani mi salmini hono demba jaye gorko mo fiek gel do ina welami en mustafa jaro nyami yewni mo non mi salmini bandra do taba nyaata kala aljuma mi salmini bandra do tan feri mo Allah jaram on jaram bandra mi dimu mi rewani indi mun ko fa ay tan nyangi no ko on ta jaki tamini bandra ko on ta jaki lamin dallo Allah jaram on jaram tigi Allah darama hayata maharuna mamadu jallo mandanduda ko tuntu cuudi men fondo Allah wadi ma hande ko to bari do lo France golle mare jodi tivi tigirigiri kadi ko do wi anke jew te radio ko kiriko international na didorno e kadi so tawi en jiembo do en kadi ko cugolel ni ko neden gandi kono hakkilo e den pammi tigirigi e kadi ko hore de kadi ni hidinde wonno dem ngal ngal den gandi so tawi ngal naati e radio go o wetti mo hen kongudi makko yimbe be kadi ne kettini dum tigirigiri ko heda de tan ha welata a bandiraaɓe ɓe en mbaango nden ko yewtere men yewtere mo ngannduɗaa kadi woni mawɗo men ceerno meɗen ceerno Abdoulaye Guiro mbinomi Kamil Kaɓar kono Harou Mamadou Diallo wi ko Kamil kaɓitaa ɗum noon en nayorto on toon baŋnge e ko kanko tigi eɗen nganndi ɗowata nde ɗo yewtere kikiɗ alkames kala tawi oɗo sahaa heedi ko yewtere cifti e daari eko nanndi hen en paami kadi hannde to bandiraaɓe ka to nayiri bandiraaɓe kadi njuppi hen tigi rigi musidɗo men mo ngannduɗaa kañum woni aljuma banel jaye e wonɓe djibi dia en kamɓe kala ko wote kala addi tigirigirigi ɗa ballal muɗum no hannirta ni tigirigirigirigi noon ndeɗe ndi ketorten hojomaji sappo e
e kadi tan sababu de waktu ji noga de didi fawi bo jomaji e katande nay e jeedidi ton to ko janti e leydi gabo kono kadi ko non to duala ko e der leydi Cameroon ko non kadi to bata ko e der leydi Guinée Equatorial ko non kadi to e Pointe Noire ko e der leydi e Congo Brazzaville central fo no di do nobo o do waktu yonti do cierno Abdoulaye Guiro o mawdo Guiro be tuudi meden bundu kongol arti ton jon jon do ciano lamin Allah jaram on jettam non kala e kubal mi adro tan to cierno Harouna Diallo do sabu ayi do kanko adno nagri dawal meji e tibugal sabu dum kanko fuu laabede ko haran ko ko nonde wonno mo jogi mawbe mo jogi kadi adibe mo hen ko wani cierno yaya hen e wobbe o wi dum e ñaagi dumen yaafuye sabu ɗum ko lowre mabɓe o naata hen seeɗa sabu rendo ngon beele nde nana o barkinoro ɗiɗon dalilaji rokki to saaha annabaɓe eno hakkunde kadi jomiraɗo e tagore mum nde oɗo rokki ɗon dalilu o baɗɗo fayida ko wona ɗum kon jehen to o jijja jijjani ko neɗɗo kisɗo kongudi ne wayno nde o ari hen nde o addi hay eto no ceerno Hadjuma sifori ni ene jogui waaju mo mbaajota neɗɗo taw musiba o koye mum tan musiba keeriɗo e musiba goɗɗo o ko musiba gandanaarma kurti ɗum noon yo wadde feere e paale gila law ɗum joofima to mbati jiɗi kaɓanno e rawandu no haalduno e mbati sabu ɗum enen fof eɗen gandi jeeyge walla musiba walla bone jilasi ɗum hay goto wawide ko ɗo haɗata noon kala tagore kala neɗɗo kala kadi juɗɗo so tawi woni a tini hunde nde fewani ene reɓa waɗa feere paloɗa law sabu ɗum so bonnanani ma tawi arani e maɗa tigui tigui ma ar e ko iwe ma walla e ko nandi hen hay goto anda ko Allah tan andi ɗo haɗata ɗum noon ko wona ɗum ko ha joni en gaynani barkinorade sernaɓe men mawɓe men ɓe gadda hen mijoji mabɓe sabu ɗum ayi nde gimmiɗen to enen ceerno Hadji moon kam kam o rendini fof tan o joƴini bo gati gila e naatirɓe yewtere nde mi wino so tawi en gaddi en ndi ɓucco golle ɗum ko daawal makko kadi ko loore makko ne wayno en gaddanimo tan toɓɓere makko ne yoore men o ari o sifima hen no haymen ni no wayno no kalnima ɗon fof o tengkini hen o addi hen dalilaji yo dokkanko jeyi ko daawal makko e ceerno Moustapha ne ko hon noon on jettama noon kala e kuuɓal ene wayno ɗo fof janggama hen kala naɓɓo tan mbiyata kadi ɓuuri yaltude mataw oɗo jogui mijoji ɗi fof so goɗɗo ari kadi mbiya ɗum ɗo kadi ɓuuri faddude ko hon noon tan yarata joni ceerno Lamin mbaɗa feere jettonɗa hen musidɗo men mawɗo men ceerno men ceerno Yaya nde o addande ene hen kanko ne wasiyaji makko e mijoji makko yimɓe mbarkinoro yitu makko tigi Allah jarama yettama mawɗo Abdoulaye Guiro golle ma jooɗi peewi kono joni joni ɗon ɓe dene ha toon to saabi a woodedi walla jehen toon to dowlaji dentuɗi taw yen toon mawɗo men ceerno men mo ganduɗa mawɗo ardi tawi bonnani kadi tawi waɗi sababu ko kanko tigi rigui mawɗo ceerno Yaya Alpha Dia gorko mbo daabi a woodedi mo ganduɗa ko kanko tigi woni koorejo radio Bokiri ko international ko hawriti ɗo ko foof sen teyi ɓe mbiyan ko saabi Allah ene laar mu e sababude e makko ɗum noon joni joni ɗo en jahatto dowlaji dentuɗi taw yon toon ceerno meɗen mo ganduɗa kañum woni ceerno Yaya Alpha Dia ceerno Yaya Alpha jam diri ko ngol yeeso ma eyi on mbiyama onon kadi jom hiire moon jaam ñalle moon e kadi min ñaagui on yaafu e kadi min calmini on min beltima kadi e yewtere moon nde min ketti nde ganduɗa kadi nde nde hetande nde dañi ɗo nde heedi e nder haqqille te kadi nde yettima toon kadi so Allah jaaɓi kadi maɗe daña jonde tigui rigui rigui saabu ko kalɗon ɗo ko way tan kono ko on timmini haala ka ha gasi maɗa ko ɓeydude hen tan ko teddugal tan no mbiɗon ni gasi so tawi waɗa ɗo henna waɗa heeɗi so tawi on mbi kam yomi naaten minen wooda ko mberli men ɗum firti ha hande koye moƴƴinde haala ka e ɓucce haala ka saabu ɗon mbawno gaydu tan jehon mbiyon yewtere nde gasi kono soon jootima mbi enen nde en namdaki hen ceerno ceerno en namdaki ɗum hen
kanko do mo jonno don haa nak wodano ko way addude kono onji wonono haala ka ngi don ko ka rewa lawul